Adam wondi amin ni feewno kono tiagal leedi to to wonno pour o dajato liggey webata parce o ala bac o ala diplôme o yinnoko webi be ngarti ga o yidi dum continuerde parce kanko ala won hen niveau te enen do sa ala won hen niveau ji a wawta hebdi liggey kam ala e rabbi kinade manam pour pamon kanko o yidi kalis kanko o yidi kalis kono o yida tampude so anda taw ada famani hey. Min ne pour yinnode tan ko feewi tayde o mo yino liggey o ala mbimi tayde jom gallam kanko machallah allo ni rokki mo o mo jogi immobluji pourquoi pas kambe ne be mbatta liggo daade jom gallam wi wawa wonde tayde kanko o liggoto koy batimaaji kanko jom gallam te suko gorko jom galle miñamo ala niveau wawa mo jettude te kadi pour o tottamo liggey gardinage dum mi hersini ce jeune homme parce que jom galle miñam ina hersini o tottamo liggey gardinage tayde minne mbedi jogi genre salon institut de beauté ewan bo taw won ko wawi liggade ton e institut de beauté mao en attendant min mi ewanambo liggey goddo to jaggi mo o instant yo liggodoy ma mi jettata photo fof mi tottam kanko parce wana kanko tan wadi kono ko kanko fuddi dum e ha min gondi mine makko min gondi relation kono yehi ha min ngaridmi fof pour ay liggodade le yehi ha fof ngaridmi parce yahata ko jom galle miñam min ne mbedi jogi jom galle de mbimomi yen ngarit fof parce dum marsata min gonale lawol mine mok amin leldo amin ne mbimomi nak yomin ngarit den o fuddi wi de o mo jogi projet o wada to financer dum ko 10 millions do mo fuddi ne wi banque pour wadoy de prêt pour 10 millions pour wadde projet makko o ari o halani kam wi kam banque de wi namni bu ko garanti tayde min ne mbedi jogino auto mo ganduda jom gallam wadi koy dow indam mbi mi ala probleme e tun auto nanum dum woni garanti o hebi 10 millions francs CFA te min wadi dum garanti te gila o hebi 10 millions o yewti ndimi gila ndem a chaque fois o yidat ko wadde yam suture khalis pour yomi totumbo khalis parfois o aro o namno kam som 500 000 somuji o namno kam khalis parce min ko taki o namni kam garanti pour 10 millions banque namni mbo gare njab momi totude 10 millions o cikkanno mi hanti so hebi on 10 millions ma gas hakune amen gasat après appartement wadama libéré fonnobe leladi libbi didi be njalti kambe be eggibe parti appartement mabbe miñamo ari ina liggoto yam to salon yam to mais ko caissière kono hatta dum fof mi ariti relation non tigi dum non merci beaucoup roi.